Ko Alpha suusaali duuɓi 10. O yaali preuve. Ko bandiyata preuve. Kiwliiɓe laamu. Kiwliiɓe laamu. Ƴettuɓe pinka, wari yimɓe, hendi laamu doole, jooɗori. Ko ɓe yiyata ko Alpha Condé yaal 10 ans fof. Ko Sellu dardi mo fof, kanko o yaali ɗum. Argol dégage Sellu Dalen ɗo. 10 ans fof. Kanko o yaali preuve mo na addira Sellu ka justice fi e. Ah. Deux no lutti troisième. Limitation d'âge. Quatrième ara, 5 ans de transition. Yo welu mo mettata. Fala laamu ƴetta pinka. Darto. Maire mon fof taw ɓe dégage ɗum to. Ɓe joɗɗina les marionnettes ko ɓe faala. Ɓe dégage e koye maire o pena woya woya fop. Ɓe joɗɗina maire ɓe ɓe faala. Ɓe wiya 5 ans de transition. Ɓe waɗa limitation d'âge. Ɓe fawa mo alaa maani ittugol mo ka galle. Ɓe fawa mo alaa maani fii ko wiyetee kon avion wuya wuya. Enen non jooɗoɗen ɗan nden aynen o miskino. O tun ko honɗum waawi? Lui seul, il peut quoi? Ko honɗum o gayni? Ko bambuɓe mo ɓen jaasi. Kanko jaasa en, o yettike yer makko on. Duuɓi 10 imo darti. Mo ka teeren ɗo, alaa ngal o waɗaali. O waɗi, o wi felle lan. Oto makko fella, o gaza. Alaa tana e tallalake ko naɓaali. Ko woni ɓaawo makko, ko woni foylemma. Kanko foylemma yaga makko fof ko habbori justice. E justice aduna ɗo, justice wonno ɗaɓude aduna hakkunde mo Allah. On annda justice on ka laakara woodi. Hein? Wa nada'ul mawazina al qista li yawmil qiyama. Onon hari on annda ɗum ko to woodi. Ko aduna ɗo ɗaɓɓoton justice. Ah, ɗaɓɓe doole, paaci non ayɓe mon ɓen, jogoɗon doole. Ko darngal wiya goonga, ñalaande goonga. Zalikal yawmul haqq. Zalikal yawmul haqq. Laakara woni ñalaande goonga. Aduna honto yiyata goonga? Hombo mari goonga? Hombo jeyi goonga? Ko hombo goonga woodani? Personne mi wi. Allah pet jeyi goonga. O waɗi non ñalaande goonga. O jonnitoyay non jon goonga, goonga kan. Kanko to andi hombo mari goonga en. Enen non jooɗoɗen. Si hoore nden fuusaama. Si hoore nden tappaama, ko honɗum luttata? O yaltine ka galle makko. Go'o. O naɓe justice, fawe ton tooñe, penaale bonɗe moƴƴinaaɗe, haldi fotti. Justice CNRD. Ɗiɗi. Transition hotteɗo 5 ans. Tati. Limitation d'âge. Mo feƴƴi 70 ans, présenta ko nayi. Habbeɗi. Ɗi arday gooto gooto haa ɗi timma. Ɗiɗi ari taw. Ñande wootere ɓe soofini fof taw hollugol hay ɓe ƴenjaaki guy. Hey! Awa ɗo, ɗo e lo 19. Plier le bagage, ekkite. Ɓe wi'i ɗum. Awa kadi ka fii Air Guinée on, ko a premier, ko innde ma woni yeeso. Woni ɗiɗi. Transition duuɓi jelu, jowi, woni tati. Limitation d'âge, woni nayi. Ko honɗum waawɗen? Jaabo ɗon. Aray ko ɗum adduno lan ɗo. Ko honɗum waawɗen? Si ɗum ɗo fof waɗi, ɓaawo yimɓe mayde, ɓaawo jawle perda, wonkiiji bonne. Han? Han, ko honɗum waawɗen? Lanndi jaabo ɗon mi. Yantode Alpha Ousmane waynodire yandi. Yo Allah heññu ɗum ɗo e o tigi tan mone waru ɗum kaw yana ɗo nde wootere halko. Allah heññu ɗum ɗo e o tigi, ya Rabbi. Radio Espace, le grand direct de l'actu. L'édito avec Alpha Ousmane Ba. Ñande fini weeti wo, ɗe mari ko ƴakkiten, ɗe mari sunnu, ɗe mari ko ɓeyditen, e limaadi wullindi. En ndaray no weltoren, hawɗiten gite bimbi goo, taw tawen paatawol ngol ko e hoore men tigi woni. Mo bee ka hikkii ɗon, wata ronku fewtude taguɗo on, fii yo miññitan en ko moƴƴi, ko yelaa, ko hawri. Kono anniye maɓɓe ɗen ko kaanari. Ko ɓe wattanii kon, ko ɓe eɓɓani kon, wanaa ko lelli. Kono ɓay buy e men, fadde yanaali e hoore men en yi'ataa, ko ɗun sattini. Fadde memaali en ka hoore, en anndataa ko suttii kon, ka woni yaarude. Ko yawɗo ko neeɓaa on, ko seedaaɗo ko neeɓaa on, ko o yewri en turbi. Kono yarooɓe en ɓen no arde ɓaawo. Kakiiji fewndiiɗi ɗin taw hoɓaama, kono ñaamooɓe ɓen tigi no ka ɗatal. Ko ko sutaa kon mbuli seeɗa, ko suuɗii kon no dundini gite. Kala tawaaɗo e ñaamuɓe ɓen ƴantete, kono fellitee ko seeɗaaɓe yoɓata. Buy dirnete, kono giral goo artay no yeloraa woo. Ko woɓɓe tuttintee, maɗɗiiɓe goo ɓeydanee. Kono ko bee ɓe faamine ka kene, fow ko wooturu, wonaa foccireede. Kono ka nder ton, ɗi ɓurdi juutude buy. Ko Matam fuɗɗoraa doncugol meerɓe. Kono nde waynondiree, ɓe jortindiree meer kominji fow, tentii hikkiiɗi e ɗaɓɓooɓe laamu. Nde woote no sutee ɗoo, wonaa anndugol ko wirnii, kono tawi ko weeɓa noppiiɓe laamu tun woni ka kominji ton. Hara ko ɓen kadi jogii haa satti. Ko ɗon meerɓe buy faamoyta, daka ɓe faayuno ka hucca huuwa. Ko ella suuɗagol ɓe laamodi, udditana ɓe laamu ɓanni. No faamora, meerjo no suuɗoo conseil communaljo, kono waawataa suuɗaade receveur communal e secrétaire général. Ko ɓay kala jawkun yaltay kun, ko bee ɓe tawee si meer meema. Ɓen non ko laamu naɓi ɓe ka commune, wanaa parti. E nde feere meereeɓe men ɓen, maa meerɓe men ɓen nde bona woo, hare sifa ɓee woɗɗitaaki ton. No anndaa non mori mo ko ɗoo le misiddaaji wondi, adduɓe mori wootindi ni. Kaydi meerɓe ɓen no ƴawneede dow. Modduɓe hoosete, ɓe moddaa kadi, hara ko ɓe geece mum welataa ɓen dow ton. Ɓen kadi fowtinte kenen, wi'ee ko haa laaɓa. Nde gite hentoo, hara ñalliino. Si mise ɗuuɗii, on yaafoto. Si coɓɓuli haala kadi sukkii, on hayfinay. Mo kala yo ɗum ko heddii kon, habbo. Ko hitti kon, ko yo Allah wonan en ballo.